yaltini noon ko ɓuri kam ɓurani kam e fof on dañmi yaranam woni teddugal leñol men somi heddima e politique ha joni ko teddugal leñol ngol jaggimi hen ne Macky Sall wi waɗade 3e mandat komi yiiɗo min mi hoppi mi yeehi mi jooɗoyimi o wi omo suɓo lomtotoɗo yimɓeɓe paami ko Amadou Ba mo waɗi premier ministre o suɓoto yimɓe Amadou Ba ngari mbi kam yomi wallu Amadou Ba mbimi mi wallata joni mi yaha tan mi jooɗoyo ɓe jeehi to Macky ɓe mbimo yo Macky haalde am Macky wi ɓe jooɗɗe tan mawo wallumon o noddi kam min jewɗiti taw ko allarba après conseil des ministres o oppi kam jaami allarba arti o noddi kam min jewtiɗi o wi kam Cheikh Oumar wallo e Amadou Ba mbimo mi sa oppi min mi woppat o wi sa wallade Amadou Ba leñol ngol fiye te an a tawetake to leñol ngol defti mbimo eyi so tawi ko leñol ngol tan mi jabbi mi jaɓalam ko gila nden ha joni ko leñol ngol tan tax ay woni sababu darimi e politique kala mo darimi e sérema ko leñol ngol sababu nde leñol ngol sababu nde teddugal leñol ngol kala nde jiimi a daraki e kono walla leñol ngol kono ɓamta leñol ngol en gonɗani kala mo jiilon miɗe wonde mum miɗe liggoɗo e mum gande miɗe andi so woni ma leñol ngol ɓamta nden ɗum tahi to darimi ɗo hande miɗe haalde e leñol ngol yo waɗe e réseau sociaux ji ɗi fof mi hulani ɗum Mamadou Aliou ko katante leñol enen dariɓe ɗo fof ken katanteɓe leñol ko ɗum tan woni darde men e politique e gurdama men fof kala to yimɓeɓe jiyamen min dara mbi ko leñol ngol noon koye Sénégal jeeya mais minen koye leñol ngol min jeeya ele Sénégal donc kala ko min dañi ko leñol ngol ɓurani amen koko leeri dardam hande ko ɓamtude Fouta ko ɗo jeeyami politique noon ko ɓamtude ɗo jeeyeɗa kala nde nanɗon mbiɗa yaaɗay woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ligganaki Fouta ɓe jiiɗa Fouta wona goonga darimi ko daɗɗe sere leñol ngol koye opposition gonmi koye opposition keddotomi ha 2029 min gaño laamu kala mo dariɗo e goɗɗum kala dariɗo e goɗɗum mi yaadane ma kala dariɗo e goɗɗum a haaldane am mi haaldane ma a fewjidane am mi fewjidane ma somi ari ɗo ko pour rettude teddugal an teddinimi teddugal ngal koye ma ummi e somi ari ha joni par ce que ganmi koye lawol wallude leñol ngol gonɗa ko ɗum addimi hen jaadeten hen gondeten gartiren laamu taw leñol ngol ne yiya hoore mum e laamu nguɗon daraɗen continue ligguey o mbaɗen développé Sénégal oɗon ngalli kañ kono nde keɓɗen laamu tan nden Sénégal ɓamti ala laamu goɗɗo bawɗo ɓamtude Sénégal so wona ndewɗa e koyɗe amen te comme enen ɗo noon kala jiɗɗo rewde e koyɗe amen kadi minen min gonal yeeso ndewa e caggal amen ko ɗum ɓuri ko ɗum ɓuri e Sénégal ñalawma o weeli teddi mi weltima hen no feewi
ɓe junnota koye kalami ko mais mi weltima hen e ñalawma nde dañi marte manore woni guilani nde laamu ngu yane ko hande président Macky Sall noddi kam min kaldi ɗum ɗon